mi adini mon kibaru beldo sabu be even ari daranaade mon e kala ko cohludon bimi so tawi ka danjo kew ko faate inde wala kumal e kala ko cohluda e ko faate bash tante seize sonorisation écrangia directeur mo gandoda so ari ma defon mon defu belngu lam wadde nodde joni be even e kala ko faate e photographe cameraman dum kadi be even ma walnu sabu be even addenen ko materiel kesi décoration ju joddi di gandoda ala to jeton dum sonato be even tiagal dum don non kambe be even ko sukabe daribe tinibe wawbe ko be batta ko sabu daranaade mon ha kewuji mon ha feewa no cohlirdon ni ko non be majjirta dum sala jabe wadde ko padaton noddi joni be even to 77 299 30 99 wala do 76 739 08 09 be even ari ngam daranaade e kewuji mon hanu fewir hanu moiri hanu yoridi wadde be even kam tan be jom ewngal fertu njia jaado mali be mbi ko gongo o yehi burkina be mbi ko gongo hande o arti e der lamorgo leydi senegal ngidda ko nobanede debbo mo desda o dejo o dejana walloni ka jamowo ngidda ko yownobe o dejo jokkundir e cerno sarif dia malla kadi ne ko patrokma ina salima yobde jokkundir e cerno sarif dia wallo kadi ne ko neddo mo ngidda tan yottotuma khalis jokkundir e cerno sarif dia jom ewngal fertu njia badirabe haadani don ngidda ko kaytaaji ada woni der leydi a yehi funnaangi a yehi hirnaangi a yehi rewo a yehi worgo wiya gasta wi wana gongo yaado cerno sarif dia ma dañ kaytaaji an gondo tiagal leydi ada sokoli ton kaytaaji duubi e kitale ada sokoli nationalité ma dañ dum sa jokkundire jom jewgal fertu njia waya kom no koy darogal kuccida bandirabe gondoda koy rafi ngoraagu yihi ha jom suuduma na yawma wima an haydara wonani hay hunda wonani dum non jokkundir e cerno sarif dia jom fertu njia ma ser rafi ngoraagu njidda ko laamu ko dum kewi lamade leydi wala lamade diwan jokkundir e cerno sarif dia cokolada ko udditare kala ko memda wi eskey kala da garda wi hayyo jokkundir e cerno sarif dia jom jewgal bimi fertu njia njidda ko bayre baya mbimi ha wayana messi wayana chris wala wayana yousou ndour wala wayana elhaz babmal jokkundir e cerno sarif dia ko 77 104 33 33 malambada 78 016 22 22 77 104 33 33 malambada 78 016 22 22 bandirabe cerno sarif dia emba tawe don da den geej wura mariam mbeng raison ties gal fidirta ke jiddo hoyneta ke yobal kokonga mette dewgal mami mun dewgal ko allawi mette dewgal mami mun sabu sugaba somi defi anyamata somi salmini ajabata mette dewgal mami mun sabu sugaba mette dewgal mami mun dewgal ko allawi mette dewgal mami mun sabu sukaba somi defi anyamata somi salmini ajabata ko mette dewgal mami mun sabu sukaba
joni kay ko wete ko tan juude hebi dande ruttade wodane min kam ala kalan me dum haydar an daandi jikkuma jikku gorko ma min be andi adande kala ko wi kunko dum latto kono dikku gel cukule liki ha woddoyi est ce que accetami hal day dede mi jew so woni o ma jaba kono malala adande sa nani woppu mi hal day mako tawraka anda an horema ka dandi bo an burka mo andude jogi jikku de ka adande so ngati hunde ko ma taja tande hala ba cer jo non taade yaari non enen kadi oto joddeen ha mbette den ko podden wadde ko mbaden dum taw so fasira men aro be ngari ma taw enen kadi den pari wuro ngo enen ke randaabe dum kala podde tintinede tintine so nyalomo ari ko foti wadede ko wade o wurto o jodo rono jodo rimini dum taw won hen miijam ah min de kam so woni no sagam o hurtoyta ko jona acci jangde makko ne beedo non ala ko yimbe baawi hen kono biida ni tan no wonir biini ko non wonir biya no jibinir dam ni ko non jibinir mo kadi ko gandumi dum bodo foti wadde hen mo wot hen hatima hay goto jalta hen Allah jabi inshallah kala no faawir feewirde tan ko non wonirata e joni kasi sa woné programme haldobe poddabe haldude mbasa haldude be a fotani haldude dum kam ko gonga sa da naate der galle kadi moddi ko ndewra damal mbasa rewde falantere jo non taade yaari ne jon Allah jaarama jaaram ko dum tan jinnom ah mon jim yaw yalla ken hawru amen amen mi jokkito likiyam e d'accord skala ni nat ari yatsudo ay benenare ak fama nan Anorga. An, alang di sana. Ia ni nang gaun terdaham ni fair. Angkap an haru, mimi cikkan ni mana? Kau mana? An sade arawa wi dekat mana nar? Wanaim. Alah, wanano. Sino kau sagam? Tahu tak ham kau berbuat ni cum cum jodi. Berjodi minta ada minta apa? Ah? Ajar bima milo. Alah, no mangki. Awak halan dim? Anjur adua di haywar. Haru ramu ni dek. Aduna honi dari hom sansa mashallah kadi en bayri yendi antum bonani de alhamdulillah yettu dalla mashallah gogol
omo jamu selli jaltuno mato ko jaltu ko na kalena kam kam mi jagga njawdam burni monundi mi hirsan ma mi soodo mi kosameñ wada ma tufu meje ha ami tikkanima andara yikam ida hanki garda garmi ay ni kay yoni dawmi non bi mi far mi yara mi yima ya meron sa ala ko dum wonata kay I annen ndiyam kay rewar tan koy lawol mudu ana dandi do ta nyallana da do balana da do kirana da ha sa arti kay hada goddo yide mo mangara do mi yima ha haruna dum woni non mashallah bon yani kam ta kewdo hewa me ban ta ko yi jono njimmi ho njodo da mo kuma ndiyam uftuda poftuda do yere mi jagga njawdam urni mo wonundi mi hirso mi defan ma bint yala ta sa boy ladd sa tiw ma jew ya yimbe fuf bandirabe na ta der wuro calmina ana yi kam tan kay hala gasi ah ma tay yan mbay avel tak welti ba masha Allah ko non kay il ala sa kay na non non inshallah su gogura ni kan na meri wido ah non dam bi da no an kay ona meri jambay nyala fo meri yidima su wel yalla ah e ma wat ko weli kam de kona wawno joda dem sagginan ma wayri saggini yow gila ngartume gallo mi jabata badade hay fourne ala khali hala ledde kona an ada jareni kan waddi hunde fuf ha gongol inshallah salla jabi salla jabi inshallah wallahi wawno joda mo ja gongol jirmi je wayde ko be wonbe de wure ha ey kalif ma la hore ma tan jamna kam gongol sawari e mo nan tinna da tan nonene wuro ma ren der faama tan Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Koli min bintami yetti Allah. Mette kala mennode gonde onde yam. Iwi hande o do beere. Samini Harun ko heddi hen konon. Hala gasi mi hebata do ni mbere halda hay gor. Fewno bandum du ha few. Han? Ala fu. Hande hande yam yam hande yam yam luram. Mette deugal mami mun deugal ko Allah wi Mette deugal mami mun sabu sukabam So mi defi anyamata so mi salmini a jabata ko Mette deugal mami mun sabu sukabam Men ko min denno tuno ma Mad andi kam hakkunda me ma Welani kadi so min halde mani welata mani ci kitani kalam ko ngomi koy safrade kadi kala ko waye wonde min ko mi mawne ko mi ko goma bama to njudalo ci ñun ko nono jonno mi halde makko non sabu ko yidi wadde ko yodani rewan lawul ka ciulal to sel ko sahama tolnida al foti jangude yidi jettude ma tan forsu ma tan nawma nanu may ngal do dewgal ah melani kam non kadi ka bingilam daratu mam tan ko yiterno biddu mo jipi mi wayatne no wadir ni non melani kam haydar kono non inshallah sallahu lam do jabi kala ko foti wadede dewgal ma he mami yaadum mami waddum mami haldum salla jabi ha dantaane dara ko musma kadi no wadi ni kadi ko non ay cukuler sa yaawi resede ha yaawat bisnude sa yaawi bisnude nyaawa foftade ko non ne moji ha may sayki tinno da muña inshallah ko non tan go apari dum ciowlu nda ha ko kan da ko fof gasi walla him ko heddi hen mi geeni a jaram ni cukule ngir wonde diko ngel hersata a hurtu yotti yaade a yaada han jettoyda nda fufno wayne wonde ne ko futa dew ko ni mi yetti Allah hande min de han tam koni tan ko heddi en ko kono yaam han ko do ari han halni wuro min jam an tay dunta anda de weli koy a wayraade yite ni jam bowal
engal do nyanto ngal to jano da yayi joda ha para mi sabdo gol mi do ni ko mi tampudo mi kadi wili mayi ngule nangi do wili nguleki ma iwi buru kuke nguleki wa yawe iwi tamper ma iwi cadel ma iwi ebo yawe amma sona ko beltido hande kuke haruna mari haruna gor haruna gor si mando ari oyde hanki jammoari eh an kay wadde ko dum wonma hande wadde no badani ay hande nyiji fonane bowa o de leli mi tan ha bo ran jimi tan harun ar wadde yam jodof harun ma sha Allah na o parfum maram urani mo parfum mi ngi mi nate damal galle gal tan parfum hendu lati beldo are yam ah harun de ma sha Allah mon wadi wari jun wadi ni affaire hala hala sa yimu tan wiri wiide ko min je ni ko an je kay ko min je ya ara ma kay alandi ko an je do alandi ko welar ko man te joni mi dando dani kar ay sa suka be joni so dani kar ganata dum koy bahe mabbe de be yar ko bahe mabbe de be jolni joni de kanko jaaji ma de wadde ko nan kalu dum man ko heddi hen ko non njinmi tan ko yitirmande oto fawto kala to yabbe o yabbiti ya yewmo sabu alandi ko min je ha gor forani mem ala mun dindula kanka ko an artiri mun yi ta doare ko hanki tan o fino fayi ga hen an artiri mun joni non njinmi ko mbada hakkile hore ma nyanto mbayano podda waade ay cumcimaade ngaddudoda cionoda Dakar idi nyodda doodi fof yaltin de pinda fof sa haccitima tan hade ma haccitaade ni nyanto ha mbayano jam to yima fof taw ada wayno podda waade haruna kam ada andi ko koy an ko an tan o mayant en i ona do heba non jam do bafan non ndeysan mi riwa ha mi tampa mi ronka yo ya tottam fo mi nawo tayer dum kay rendin ta mi nyot ko heddi hen ko virto ma tammi wadani wallahi an ada mi wadani ni an sa nyanta ka jot an kay mashallah mashallah do kay juri no bi ma min ta ari ndi hayyo hayyo bint ay tesa ala ndo yejjitani o jewndu nodam gorom melande ko an hadi mo danaati ko won ton ko fu est ce ko mo dan tono ton hakkilla mako koy ma tan wonde tawda yetti ma tan o fayiga ala ndi hakkilla mako meeda ummade ma gorom ndeysan ay mi riwa ndo do hami tamp an jaha ngoppa mo do hen mi riwa kono ndeysan ko kan tiagal dum yawti yaade nden ala ndi yidde kam mi yahata ko hajum ta kadi jiddo antara melande din gildi ngone mako hajuji te jew sa fo sakka gire leso wadi ni jew antaru yidi ana ndi haruna ko antani kono min ni sa le jabi mami rutto kadi to cierno adam ana ndi cierno adam haalino wiino ma dañ gorko moj ala o ko ngari jom kalis mi mom hukum mi mi dandi ko jaajido mi rutto ton mi beedana kaldino mi mako ala sago mi beedana sabu ko haalano kam fo mideni ya ko haalano kam fo mideni ya ara ndi wodo haruna kay ko addi dum ko kon joni femuji maram beedo yaade mi yaha dimi jerto kala ko bandoda sot kerem beedo da fuppade bandu mandu ha beedo lerde aran kam ara leri ni kono beedo lerde a melere ara leri ara wayno jam kay ma sha Allah kam de wadde te kedi an ka cugal keccela dande ara salaw tan kono ka cugal ala ay dewgal ngal ko desam ko fo joni natini da wonti gilmande dubi didi mer jodi yew ben nanduma ay desal daal sel jamta daay tamper machallah jamone ma jamta alhamdulillah machallah alhamdulillah awdam ne sel sa va alhamdulillah alhamdulillah jamta umu min den noddo ma do yewtide ma barko jam jam alhamdulillah yidi yewtide ma rek ko nanda ko di kewdo de balde hakkunda me mali jidim ko jewtiday mako no feewi sabu ko kew ko fofu atini kon mali o yaha tan koy majjere so andi so na ngal do dewgal ngal on natata kal ko sokuli e adun makko inshallah wa rabbi mam wadan budum jidim non ko jewtida e makko ko moddi pasak mam wadan be adun makko gannanda hore ma hay gidi ko goto meeda danji te min Umar Ba som haali dum ari enana be do wawi dum te inshallah wa rabbi kal ko yidi e dewgal ngal gandanda hoorema kin fewndam mom wadan budum
so ari hawnati suduma kalko o sokli inshallah o rabbi o nyakata dum dandi sabu mbede wawi allen rokkimi mbede yidnimu dum te mom wadan dum dum non jidim jewda e makko ko moji ay nani harama kadi mali ya wadam mo comprendre fam mo ko an fer fam dama rek sabu mali goku ci hulel kadi to tonni do e jangnde o yani fona jangnde kadi mali wana pouram agnma ko hakkili ci hulel jagginum jaggunoma rek kadi kal ko njida har ko an yidi a funtindira de jomun tan hal pourare wor ko mbiyar non ko ko ses rambalta saydi jaggunde no wita wajere ladde wana kanko non min jewtidi te ko sum yewrum kal ko mbaw wiidam kanko jabat or jogo hen dum do hakkilaji didi inshallah sa yimbe nodduma do mi andi ka sehil makko mi andi ke de kebdudon han feewi dum wari mi arani hay god koy mangari e yiddi yewtidde ma hay an te inshallah o rabbi dewgal gal do sigo woni hay ane hormas nyan fo dewgal gal woni haw ari gallam kalko jidda e carrière ma kalko cogolda e aduna ma man waden min Umar banon ko kalko kalnomi do e der mbodago e der toro mo latim dum waddi dum non inshallah o rabbi kalko pejjuda mami rondo min halan ma dum do hande te inshallah o rabbi dum waden jidim non jewda makko ko moji say yewtide makko jewdon famandiron te dewgal gal kalko namni man wal hen ane kalko cogolda kalko cogolda halnam so allah lam do jabi man wal hen noddam tan ko cogolda fo noddam o jogi hen sa pression goddo wal gedba non yo wayna hebi deboni inshallah yo wayna hande wali ko galle moni sall jabi inshallah mam yewde mo joni kam da ha o do barira atay rek hakkuli mon bayr kon sehilat an dum hebi de no o hewani yo wana hebi ni dum dok atay tan woni don biya de allah sara yona taw no jomaaji ma naati galle inshallah dum nan cioglim ka jaram dum tan cioglim yo nar gallo tan jiddo hoyne ta de wal ko gonga mette dewgal mami mun dewgal ko allah wi mette dewgal mami mun sabu sukaba somi defi anyamata somi salmini a jabata ko mette dewgal mani mun sabu sukaba sayi pada fer ko buri yawde yaccari wada fere o ara tinmi ko yaw arde eh mi yidi do e samdi kam ko juuti fo do e samdo ar inshallah eh samdi on mujj kon tawde ko diwa kam ala cedele gaddugol mum no wiibe gede mum no beebi min mi jotonomi ko fotata nawede ton ko dum wonno e mi jaf ko dum li calcul tunomi de balde fof ko hokkete ko nandi hen no jari calcul desanodo sera kadi eden tan ko bandiraado kadi an kay ko jewa tan ko jogi den laado men lamdam meden njehen jotti nanem so yende o arata de sa ari baden hirande tan gasi e ko gonga de tan tawde kam abu dole kem oma am abu dole kewante oma andi kadi ko diwo diwo kam haferu mum hewani sattude so bi hitan mam yewtide mabbe yewtide mabbe do samde o wala fero ara inshallah kono yaay o to yejit sa yehi ko wonani kam ton ko mofta ndam wonde tonde wallahi mbadana ko fere jonjo an yar sese jam fan an ga mira andi sindo ko sagoma hande taw ane o do taw hakkude won dewgal mon benni hande me o mi jofto e ene way non so renaki hak dewle didi de badde lawol goto ha ta ko dum yelde e jani e ga mi yi mi yar Mali
Mali, argay. Jodo. Jodo. An heddini mako ada aybina may wurongo. Han? An joni adini Allah tan kalande pinda subaka to chokorda koy wura ala aybina bamma. Min gay binta. Katam pin horema? Bamba ma. Anda Ahmadda. Sokuda ay wura tan babam wiina hokkirem babu wiina hokkir. Babu jiden mako jam. Ay mbar hal ma gere gotel mina way bintemi a famdiri dum an ko ganyirda dewgal mbada hala ma no gere gotel min o do merdas mi ala hen ane kala man ko ada wura ada nata gal do dewgal ada maya ada nata gal dewgal ete ala ko mi fondani hen fof ma do fondi hen welma mettuga dewgal gal wadat a fami babu wallam na ya baray ko babu wallan baba kay wallude diwata nanuma ay tawkal ay babu yuro mom min wato wayam babu wallam wato wayam de tinu babu wallo ham par jangut na ya baraj sam pari sa wallam ngati da tamo dum ko jangti babu ko jangde ke wallam hala ka oto hew min hammadi no mbami di e ndedo falde ne min mi hala iwa a hawrata hen babu yuro mom ha babu illa lan min mi jibina ma ha pod min pod mini jinnaada meeda halde pawmi hen kongol onon ngaron ko kala kala kalde pirton njinnugo mi wi haala mbiya ey kono baba am baba illa la ngilgo bernde ah bon baba an illa jibnaani ada yennem d'accord ene welma ene mettuma kana taw dewgal gal an non a famdiri min mbada haala ada itta on ji dum porjanga ga jande jande oran mbada bone ala nanne dewgal awa a yettata bamma jetta alla jetta bamma wallahi sa ninko woni dewgal asalta ko dewgal ngal dewgal fidirtaake jiddo hoyne ta dewgal ko gonga mette dewgal mami mun dewgal ko alla wi mette dewgal mami mun sabu sukaba so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mani mun sabu sukaba